irum gobro en jodi buri be bangata do patto a fuddi hoydugo makkani to ayi wala no ayira makkani moftu kare bangal tan jotana enen ka warti se en wiya roobe tan burata worbe way worbe burata hala so de jangirde go banno roobe burirta wala worbe do non non worbe ma burirta kadi daga do sembidi hadadi go yahangidi goddo ka tawdo bi no gas e joy kam na kanji annabi jo wadi.